assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe on calminama goto fof inde mum e yettode mum kadi ko Oumar coftal ɓalli woni ɗo hande kalaten ko haala Barcelona zuude Osasuna. Barcelona hande ɓe zuwi kono kam ɓe zuwi law hande kam ɓe zuwi law kono kam hande kam Barcelona zuwi football onon football moƴ kono ɓe mbawa yiide football o ko joɗ kono kam ɓe mbaɗi koɓe ponno wadde ko ten kadi kumen ngol ɗo kam o waɗani hay erreur o waɗi yimɓe pour kanko jouruji mo waɗi ɓe ko pour gagnade par ce que kumanne andi hankkadin so gagnaki oɗo match juuɗo hande o maɓe go Real kadi maɓe go Atletico Madrid ten kadi Atletico Madrid woni yeeso Real e Barcelona joni woni ɗon hanko Real Sociedad woni premier e table La Liga e table Espagne kono kam hande kam Barça waɗi ko foti wadde ko jouruji ɗi hande ɓe zuwi kadi aɗa andi hunde en hokkuɓe motivate pour kamɓe eɓe jogui koɓe zuwata ko Diego Armando Maradona maayi ko won hen jouruji en nangi ɗum en gandi Maradona ko jouruji ko joueur moƴ kadi e nder football Messi kam ko Maradona ko sanki ko enen nanguimo par ce que Messi guila wonno cukalel Messi zuude Maradona e équipe Argentina biyeteɗo News Boys Messi e Maradona zuudi ɗon seeɗa te kadi ɗon kam en nanguimo kayen kadi Maradona kañum woni no entraînement Messi e Argentina kadi woni hen yimɓe no mbiya Messi e Maradona ne gañodiri kono wona ɗum gandi hande match moɓe joué o hande waɗi ko pour kamɓe jouruji Barça ɓe joué football Griezmann hande kami welti ko Griezmann waɗi ko ay Griezmann yo juude ni hande ko no juuri ni ko noon foti juude hande o holli yimɓe omo wawi wonde système kumen mo waɗata pour Barcelona o kadi joueur goɗɗo kadi Braithwaite hay kañumne hoore mum holli ene wawi joude Barcelona ten kadi ko Braithwaite waɗi ko walli ko jouruji comme no Messi comme no Coutinho en aɗa andi kañumen e Griezmann kañumen jiiɗi ko arde caggal après sa paasi bal kamɓe ɓe tire nana bi kono hande Braithwaite waɗi ɗum hande Braithwaite waɗi ligguey gonno numéro 9 e nder terrain comme no mbiyoɓe nannoɓe bi hande oɗo Braithwaite o waɗi ɗum firti joni tumon en wawi jogade hen caɗele kadi hande Braithwaite joué football est ce que maw hokku on hankkadi ni jouwa maw hokkumo o jouwa e Barcelona ko heddi ko walla koɓe yeeyoɓema par ce que hande Braithwaite joué football hande Braithwaite walli équipe o no feewi
Griezmann hande kadi jouyi football joɗ football kalko Griezmann waɗi hande e nder terrain o mi weltimo hen no fewi par ce que e meeɗa yiidemo omo welti kono hande a yii ko waɗi ko hande o waɗi football hande kay mba yiide yo continue ko waɗi hande ko ha yaha yeeso yo continue ɗo oɗen gandi mbawa yiide Barcelona ko waɗi ko yoɓe continue ɗum pour yaade yeeso kono eɗen gandi ɗo joni ko Osasuna on o keɓɓe juude wona équipe uji comme no Bayern ni wona équipe uji comme no Atletico Madrid walla Real Madrid en oɗo système oɗo mo jouruji mo waɗi hande ɓe équipe uji mawɗi baɗe noon mbiɗa yiɗi yiide ɗum mbiɗa yiɗi yiide so watti ɗum yo wattu e équipe uji mawɗi Atletico Madrid en Real en yo wattu oɗon système ƴeewen football Barça no wayi ten kadi hande ɓe mbaɗi hunde ko ponno wadde gagnande ɓe gagnimo gasi ɗum ne moƴƴi ten kadi ma hokkuɓe confidence pour yaade yeeso pour hankkadi ni ɓe mbasa wonde pression ɓe joue football maɓɓe joɗɗe taw ala pression par ce que aɗa andi hunde sano waɗi pression ko wallata jouruji haydara kono kam hande kam sachez toi hande kay ɓe mbaɗi ko poti wadde ko hande kay ko football en jiiɗum kono ko heddi ko Griezmann jouyi Coutinho jouyi Serginho Dest kañumne jouyi Messi kañumne waɗi jouyi kono wona football joɗo kal Messi walli ko tan sukaɓe yahoɓe yeeso mum Messi football mum hande ko football tan pour wallude sukaɓe ten kadi biteɗo Oscar Mangasha jouo place to oɗo jouat ɗo Piqué hay on kadi ko academy Barça ɗum tagi mbiten Barcelona ne jogui academy ne jogui football ne jogui jouruji toon saabu yoɓe goppu ɓeɗon tamumen joude kono ko noon yahata ew kadi ko ni Barça jouyi ɓe mbaɗi goɗe mabɓe mo poti wadde ɗum jiɗɗen ko yoɓe joue football mabɓe yoɓe mbaɗ ko poti wadde e nder terrain yoɓe kollu football o continue ɗo yeeso yoɓe mbaɗ ko poti wadde ko ñanane kadi Messi nani bi o itti simis Barcelona o holli simis pour wadde dédication oɗo Diego Armando Maradona par ce que ko simis Newsboys comme no mbimi ni ko kamɓe ɗiɓɓe fof ɓe joué oɗon équipe oɗon simis mo holli hande o ko Maradona kadi tigui hokkimo ɗum yaw comme no ni tan ko hande kay football Barça yen continue yaade yeeso inchallah yoɓe mbaɗ football maɓɓe joɗɗe ɓe continue pour ha walla meɗen ganje oɗo La Liga kono bandiraɓe ko ni kay hande foti waɗede ko ni ɓe poti jourude kadi hay comme no neɗo joudiri alarba ni ko ni woni football ɓe poti jourude kadi ko noon tan Barça waɗi ko foti wadde ko hande ewo bandiraɓe on calminama on juurama goto foof inde mum e yettode mum kalnam dal mon jogui ɗon nelde kam vocal Facebook après mami jaaba goto foof ewo on calminama on juurama kadi ko sehil mon Oumar Diallo kadi ko Oumar Coftal Ɓalli woni ɗo mi salmini goto foof inde mum e yettode mum ha gongol inchallah ewo